Assalamu alaikum rahmatullahi taala wa barakatuh min jetti mon no feen jabuluna ya Mourabitoun taw no jeba Kumpital e demgal pular ngardi ndi ko ni sipori ono to bangi ko faati hore jiri ndi o yihi hono leydi koyti ngam yottintun hono du'a o makko to bangi cellal e odo saha jaw galidi mutan kalfinagal to bangi cellal in rewandi ko faato bangi hono faawle eron e wino dirta jew to bangi ko faati jawrgal kalfinagal ko faati der leydi ko ha jawrgal kalfinagal to bangi ko faati kisal o hollori nyaloma hando ko nyaloma to bangi ko faati hebdo tabe kono tigi min jetti mo no feen jabbuna yaw Mourabitoun tawron jeba Kumpital e demgal pular no mbiri ni en gardi ndi tawr kay ngari to bangi facciro ono hore julidi di Mohamed wul Cheikh wul Qazwani ina wayno o yehi hono leydi Koit ngam mi yaade ton rutindi to bangi ko faati hono duawu tawi ni ko hono on tawi ko lamdo dono dutinodo e jomum dum non sabi odo saha hono hore julidi di o wawi ya ton ngam kadi beydude ko faati jokkondiral hakkunde leydi de leydi Koit e leydi Motani dum la fof de wonno ko jokkondiral kadi boygal kadi ko jokkondiral bangal faayida dum no kadi won kadi ina wayna hore ju hollini di o yaade lappol mako taw ko lappol bangol faayida be do fof jaari ton ko ngam kadi doftude hono hore ju lindi ngam yottinoide hono duaw mum taw bangi ko faate hono odo lamdo dono duttido jumum jagorgal kalfinangal ko faati hono bamtare e duumiide taw kadi ko to bangi ko faati do e der leydi Mauritani e walondirde jagorgal kalfinangal to bangi ko faati cellal kambe di e odo saha ebe ndewondi no feewi to bangi ko faati hono den da pawle taw pawle de non ummi ko to bangi ko faati jewdi ko dum don saabi kambe ne e odo saha be ngoni ko to bangi ko faati wadde to bangi wittoji ha yotini to bangi ko faati hono de don gede fof ngam jokkondirde to bangi ko faati hono besungu dum non sabi be mbawi yaade to bangi ko faati di wonuji di e wiide hono jagorgal kalfinagal ko faati cellal Najir wul Hamed ina wayno o hollori e odo rafide ngal loppawgal ko famdi ko fof wari hono himbe jeetato tawi kadi ko to bangi ko faati hono di wonuji di e wiir makko dum non hono lamu ngu ina dari lan ngam kadi handade ko faate hono odo rafi taw ko gummire to bangi ko faate jawdi e wiide jagorgal leydi Mauritani kalfinagal to bangi ko faate cellal e wallandirde e jagorgal kalfinagal ko faate bamtare e dowri to bangi ko faate hono odon fannu kambe ne be mbawi hollirde to bangi ko faate odo saha hono deedon gede tawni e kala sahaaji e be jewtire hen ngam wostondirde hen to bangi ko faati hakkillaji ha yottini to bangi ko faati miijoji to bangi ko faati hono odon fannu kono non ko to bangi ko faati fannu hono dirtere hono COVID-19 e wiide hono e wiide ko faati to bangi hono on tawi ko gardiɗo hono oɗon nokku gardiɗo hono oɗon nokku o wawi hollitande e oɗon saaha Sidoul Zahab o wawi hollide oɗo saaha hono leydi Mauritani to bangi ko faati hono COVID-19 o ina yaariti caggal no hannirta ni yete e wiide makko to bangi ko faati hono oɗo rafi gila ari ɗo e nder leydi ndi e oɗo saaha de ina yaariti caggal e wiide hono on kalfinata ko faati to bangi hono cellal leydi ndi o wiide wonno dumunna nanɗo ɓenni ina wayna heewɓe ina gondunoo hono oɗo rafi o wi kana konayi heewɓe hen mbawi hebde to bangi ko faate hono cellal mumen e wiide hono jagorgal kalfinagal to bangi e cellal jagorgal kalfinagal to bangi ko faati hono kisal ɓe mawnani ñalawma taw ko ñalawma oɗon koto bangi ko faati heptude to bangi ko faati hono fetelaji ko wiyete ko kaɓirɗe ɗum ɗon saabi hono on jagorgal ngal o wawi ettude konngol makko ngam kadi hollude oɗo saaha to bangi ko faati hono oɗon ñalawma ko ñalawma windere nde kala ina mawnina ɗum ko faati to bangi hono ɗeɗon gueɗe ngam noon e wiide hono yoga yimɓe to bangi ko faati ina foti daranede to bangi ko faati hono ɗeɗon gueɗe kono kay e wiide kadi won himɓe ina wayna ina manki e daranede sen garti to bangi ko faati hono oɗon fannu kamɓe ne oɗo saaha ɓe mbawi wadde to bangi ko faati hono ɗeɗon gueɗe ngam ni ƴewde oɗo saaha
to bangi ko faati labi di tawi ko jagorgal kalfinangal to bangi ko faati transport kam no hono odon kew king no ne yewde odo saha gila to bangi labi di hayoti ni to bangi ko faati hono gede goddi dum don fof be mbawi yurnita dum gam kadi yewde odo saha newnde mo yinde ko faati to bangi hono didon labi de welno e wiide hono jagorgal gal dum do jiya ko ebbali hono hore joho leedi ndi gila ni soa arde e lam hu gilande jamata lefol lamu gilande en hollire to bangi ko faate hono transport tin non to bangi ko faate labi dum mabbe baw daranaade dum ha gele no fokati baw mojjude no hanirta niete mesoud wol bul khairi gardi hono landa app kam kone o way wadde jillu to kadi jillu ngudon ko to lamor go gorgol no dirtede hono kay haydi dimbe joro ina wayno o wawi hiyaade ton ngam jokkondirton hono besngu kay heydi naabe tingti non hono ben jiyaabe to bangi ko faate hono landa app dum don fof e wiide mesudul bul khairi ko ngam jewde o do saha ngam hirjinoji ha yottini to bangi ko faate o do saha yidde saataade o hono landa mabbe ka landa app tingti non to bangi ko faate yubbinde jogorde yubbinde ko faate to bangi hobe mbiyata ko hono congrès woni batu mabbe mobondiral ko dum don saabi o do saha o yehi ton kanko mesud taw kadi o yaade lappol kono non o wawi hultan e oɗo saaha yimɓe ɓe kahinaɓe de mbawi jaɓɓademo gam kadi hettade to banggue ko fati miijoji makko tengti noon e ɓen wonduɓe makko sen jeehi to wuro noadib ko nokku kalfinaɗe ko fati to banggue hono julankagal ha yetti hono bangugol tengtino e oɗo saaha ina ratte hono oɗo nokkude koko nattata wodde kum ɗon saabi hono ayawo ngo wawi jokkodirde ɓesgu noadib naaɓe gam namnade ɗumen ko fati to banggue hono nafoore to banggue ko fati hono oɗo nokku nde wonno hono jonde jagorde jonde ɓendu nde ina wayna ɗum ɗon yewtanoma hen ko ɗum ɗon saabi hono ayawo ngo wawi jokkodirde to banggue ko fati hono ɓesgu ngu tengti noon to banggue ko fati oɗon nokku ko fati nafooje mum ha yetti to banggue ko fati hono gueɗe muɗum no hanirta niyete nde wonno yoga hen ina teski e wiide mabɓe gila oɗo nokku ari to banggue ko fati hono wuro noadib ene usti hono mbawka nokkuji kewɗi e wiide hono ɓen tawini ko wurɓe to wuro noadib to tengti noon to banggue ko fati hono oɗo nokku nde wonno ko nokku bangatero e kala saji kadi to banggue kadi ko fati julankagal ina dilla hen no hanirta ni ɗum ɗon saabi yoga yimɓe hewɓe ina jeddodira ɓeɗo ni mbiya nokkode foti ko ittede woɓɓe kadi ina mbiya nokkode foti ko heddade ɗon nde wonno hono oɗo nokku ari ko to banggue ko fati hono laamu ɓennugo ngu to banggue ko fati coftal ɓalli ko ɗon uddirten nde wonno e oɗo saaha hono fc bo tawrak fc mbo noadib kañum de ina yariti caggal haysoko seeɗa haysoko taɓande seeɗa to banggue ko fati hono championnat leydi Mauritanie nde wonno hakkunde mabɓe e équipe mbo jouirato ina wayna ko ɓeɗon momnoɓe gotel ko noon gila nden ina wayna e oɗo saaha hono ɓen teskiɓe to banggue ko fati hono championnat leydi Mauritanie ɓeetoɓe ɓe mbi ɓe jogui hen kulhuli beele ni hono to banggue ko fati hono fc noddirteɗo hono wuuro noadib bo jogorani yariti caggal to banggue ko fati hono championnat kono noon ina wayna hunde suwataw gasde oɗo saaha ɓe goni tan koye fuurodirde goto mabɓe kala ina yiiɗi ittude to banggue ko fati hono oɗo ndiɗo kuɓeri nde wonno ardi e oɗo saaha koto banggue ko fati hono kippuji ɗiɗo nayyi gila noadi gila équipe no noddirteɗo hono fc mbo tabrakzen e wondude fc mbo noadibo ha yetti hono king taw kadi e wondude to banggue ko fati équipe mbo jouirato ko kamɓe oɗo kiliye mbo jouirat e wondude hono concorde ko ɗiɗo équipe aji oɗo saaha ɓuuri ardade kono kay ina teska e oɗo saaha to banggue ko fati oɗo championnat hol jogor ɗum ittude tengti noon to banggue ko fati hono ɓen teskiyankoɓe to banggue ko fati hono coftal ɓalli ɗum ɗo noon min jettimon no fewi jaggonɗon ayaw mourabe toon min gartana mon gardidi Kumpital hono to banggue ko fati hoorejo le ndi mohamed wolel chefo basmani o yehi to leydi poyt gam yettinude toon ko fati hono duwawo to banggue ko fati jagorgal kalfinagal cellal ɓe wontude hono ɓamtare dumide eɓe jokki ko fati to banggue wadde ko fati wittude mabɓe to banggue hono oɗo rakkiti jawdi fawle mum ko noon jagorgal kalfinagal to banggue ko fati kisal mawni ni ko fati ñalawma tedde ko fati kaɓirde ɗo e nder leydi Mauritanie
dundo non min jettimo no feen jagudon ayaw morabe ton tawron jeba Kumpital lay demgal fular min do timon fodore salalam do jabi jango jam so nokku no gas pay hojima chapantati taw ko do ayaw morabe ton jamto jam gay jam dakko do yo Allah wadami jam.